En puɗɗorima inde Geno, jurmotoɗo, jurmittoɗo. En juule annabi makko tedduɗo, cuɓaɗo, korsuɗo, nelaɗo e men, jettinɗo nelal mum Haydara Mankani. En duwanima jinnaɓe men, sabu mabɓe woni en wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala, jambal ɗon rendoji fulɓe. So daneri foltima ɓaleri, lelani buuɗal yurmede feeri, feeñe windere. So buuɗal yurmede feeñi, feeri, feerday ɓatake, ɓatake bindaɗo. 16 mawnde, colte, 2018. Ɓatake men hande fati koye haala Geno, nde tawno Geno tagi en, rutti kadi haaldi e meɗen. Deftere Geno teddunde wiyande Qur'anil Karim, nde tawno ko haala celluka cañika. Ɗum waɗi Geno towɗo mo lesɗani wi, Qur'anil Karim ko deftere teddunde, woni hen ko peewal, woni hen ko yurmende, wonande ɓen hulɓe Geno, wonande ɓen malaɓe. Ndeke en gandi kala mo hulani Geno, kala mo wona malaɗo, naftorta ko konnguɗi Geno ɗi. Nde tawno konnguɗi Geno jippinaka e kaaƴe, jippinaka e maaje, jippinaka e ndiwri, jippinaka e poñƴi, jippina koye men en, enen ɓiɓɓe Adama, ha tenti ko wiya neɗɗo kam e jinne. Nelaɗo men mo jami kise ngoni yettini nde ɗo deftere teddunde. O holliri en, wa addini en Qur'anil Karim, wa addini en hadisaji makko. O wasiyi en, yen tinno e Qur'anil Karim, tinnoɗen e sunna makko, mbele enen kala gonen fewɓe janngo mbasen tobde. Kala ɓiɗɗo julɗo ɗo wawi wonde kala, ene foti nande haala Geno. No giwrata ngendi baaba, tacca keeri ɗannoɗa leyɗele janane. Nana ɗemgal bitengal franciyankore, nana ɗemgal angliyare nde, angliyankore, nana ɗemgal bitengal arab, nana ɗemɗe goɗɗe e ɗemɗe goɗɗe. Ngiwa Fuuta maɗa, njaha Saalum, nana ɗemgal Seereraaɓe. Ngiwa Fuuta ma o, njaha Ndar Geej Daande Maayo walla njaha Ndakaaru, nana ɗemgal biyetengal Wolof. Ngiwa Ñooro walla ngiwa Masina, njaha Bamako, nana ɗemgal biyetengal Bambara. Ngiwa Lappol Palol Daande Maayo, njaha Nouakchott walla njaha Nouadhibou, nana ɗemgal biyetengal Safroore. E ngiwa e Lappol Palol Daande Maayo ngol Gambi, njaha Banjul, nana Soose, kono ne kadi Guinée Conakry, ha fayenma e nokkuji kala. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, ka julɗo nottortoɗo inde julɗo, ka julɗo parnortoɗo juulago, ka julɗo parnortoɗo ɓingu moƴƴago. Kala ɗo gonɗa, no nanirta ɗemɗe janane ni, ko noon poɗɗa nanirde ɗemgal ngal Allah jippini, woni Qur'anil Karim, konnguɗi makko celluɗi, cañiɗi, gondi heen, ɗi o wi ko peewal, ko yurmeende wonande an neɗɗo o. Holko saabi ngal ɗo peewal e nde ɗo yurmeende a nanata ɗum, a himmiranta nandi ɗum, tene kadi a wondaka e nandi ɗum, so wona Qur'anil Karim, nanga kasen mum, walla seede mum, aɗa fawa, aɗa heɗo, a anda ko haalata ko no wayni, way tan kono a nanata anglais, walla a nanata wolof, nanga kasen mum pawa, ene welma ko yimata ko, ne welma musique o, kono ko haalata ko, ene wawi taw o yennata ko leñol ma, ene wawi taw o haalata ko jikku ma, ene wawi taw o haalata ko gonka ma, kono a anda aɗa naayo, aɗa fetto, aɗa welto, tawa aɗa malla e nder ngol ɗon jimol. Allah subhanahu wa ta'ala, deftere makko Qur'anil Karim, haaldani e pucci, haaldani e kaaƴe, haaldani e ndiwri, haaldani e poñƴi, haaldi koye men en, enen ɓiɓɓe Adama. Ɗum waɗi noon, kala juulɗo ɗo waawi wonde, alay sago watta haqqille mum ngam nande deftere Geno nde ko haalata ko. A waawa hulde Geno, caggal a annda ko Geno wi. A waawa anndude Geno, caggal a anndani ko Geno wi. A waawata rentaade keeri Geno, caggal a annda ko Geno wi. A waawata goonɗinde Geno, caggal a annda ko Geno wi. Holno nganndirta ko Geno wi? Alay sago duttoɗa e konnguɗi Geno, biyaɗi Qur'anil Karim, nde tawno Qur'anil Karim woni hen ko wa'd e wa'id, podanaɗo aljanna e cappanaɗo jeyge. Sa waɗini, a watini ko jeyge paaɗa. Sa waɗini, a watini ko aljanna paaɗa. Ene waɗɗi e men, moni kala e men nana haala Geno. Oɗo saha mo gonɗen, eɗen nganndi woɗeɓe ɓe ñiŋeten, ɓe jalkitten jamma e ñalawma, gitti deftere Geno, pacciri ɗum, mbatti ɗum e ɗemɗe mumen, nanne ɓoggi karalleje, mbaɗe ordinateur uji mumen, ene kiña, ene bencita ɗum, kala konngol aɓe nganndi ko yahata. So tawi on njiyi hitande 1700, oɗo biteɗo May 13, laamiɗo leydi Angleterre, so tawi on nji o darinoma e yeeso suudu sarɗiyeji leydi maɓɓe, o ummini toon ayeje Qur'anil Karim, o firi e ɗemgal makko, o wi hande julɓe ne mbaɗa ɗum, taw kadi wona ɗum Allah yamiri. E holko saabi aɓe janga deftere Geno ɓe kutortako? On vidéo mboɗo jogino ɗum, mi momti, ene wawi ni mami yiilomo so Geno o haaji. Son teskima on jeeɗo dumunna kala, won cafrowo gonɗo e cuuɗi cafriɗe e nder leydi France, jaggi deftere Geno, e waɗi ɗum simore par simore, waɗi ɗum harfu par harfu, yaltini alif par alif, kalkili ɗum, watti ɗum ko wiyete hiisa, e kalkili ɓandu neɗɗo kala, tongi ɗum, tongidi ɗum e Qur'anil Karim, yaltini hen geɗe kewɗe. Hande nana naftoro an denɗo Qur'anil Karim, won ka famani e Qur'anil Karim, aɗa wiyamo ko kefeero coɓɗo, kono kadi ganden konngol Geno wi, nelaɗo mo jame kisen woni wi ena, ganden a jahlu, al jahlu asaddu min al kufri, majjere ɓuri bonde e kefeeru. Kamɓe hande ɓe kette gandal, enen en kette majjere. E tuma nde Allah subhanahu wa taala wino ena e deftere mum teddunde, ɓeɗo henna rondiɓe defte Yahuda e Annasara ena, way kono mbabba rimduba dimgal mum, ene yaha, anda ɗo fayi, anda ɗo nawata, anda ko woni dimgal he. Enen ne hande jangoɓe Qur'anil Karim, kulen woto ɗin konnguɗi yettade en. E tuma nde jangaten konnguɗi Geno jamma e ñalawma, hewɓe e men ene julda Fatiha, ene julda simore fawinde Fatiha, kono sa namdima ɗumen holko simore nde firti ganda. So tawi aɗa juula, a darima, a habbiri, a wi Allahu Akbar, mbiɗa Allah ko, Allah ko mawɗo, a jangi Fatiha, ya taw aɗa andi Fatiha o ko firata. Nde tawno saɗa janga Fatiha o e ɓernde ma, aɗa andi ko firata, konnguɗi Geno ɗi, ko nden ɗi natata e ɓernde ma, ɗi mbanma julɗo haqiqa, mbawa fewde, mbawa wonde neɗɗo moƴƴo. Simore nde pawata hen nde, ganda ko nde firi, ganda hol haaldaɓe, ganda hol jofaɗo, ganda hol ko nde yahata. Ko nden mbawata sembolinde juulu maɗa. Kono a wi Allahu Akbar, a darima aɗa juula, a jangi Fatiha, a wawa firde Fatiha, a wawa firde simore fawinde hen, a wawa firde tahiya ma o, a wawa firde tahiyatu maɗa o. An musidɗo tedduɗo, a wawata wadde haqqille maɗa e nder nguɗon juulu. Hono no Allah subhanahu wa taala wiri, kule kama fodde haqqe ɗo ponmi hulede ɗo. Ɗum noon poɗɗen ko tinnade e koye men, mbatten hakkillaji e koye meɗen. Giwen e jangde gumɗo, kala alif mo janginɗen neɗɗo, piranen mo on alif, o faama on allifa, o feera e on allifa, o wawa andude hen Geno, o yiito hen Geno, ko ɗum woni ko nafata en ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Heewi ɗon ndentuɗen, jannguɗen Qur'anil Karim, beltiɗen, gittuɗen jawɗele men mbaɗɗen hen. Ten Allah subhanahu wa ta'ala wi en tagi kaaƴe towɗe, eɗen kaaƴe ɗe o tagi saha kala ɗe teɓɓito, ɗe pukko ngam kulol Allah, e saha kala ɗe jaltina diƴƴe ngam kulol Allah. Kono ɓi Adama ɓernde mum ne yoori ngam wasde hulde Allah. An a nani ngol konngol janngama e Qur'anil Karim, ka ñiŋaaɗo, tene ka joofaɗo, tene ko an haalda. Beltoɗa e ngol ɗon konngol, gitta jawdi ma dokka on janngowo on Qur'anil Karim, taw ko an haala, taw a anda ko an haalda. Ngaraɗo Allah wi, "La taqrabu zina," woto ɓattoɗe zina, Allah yiɗa zina, jiya koye geɗe bonɗe. Jannga Qur'anil Karim, ɗo Allah subhanahu wa ta'ala wiyata an gorko desɗo, so tawi a fiji, ya fiye kaaƴe ha maaya. An debbo desaɗo, sa fiji, ya fiye kaaƴe ha maaya. So tawi debbo woni reedu, an gorko a salima, njehe to yeeso qaadi, ngonde caggal wondore kuɗe ɗeɗo geɗe kala. Aɗa fergiti debbo janano, debbo janano ne fergiti, onon kala kon resɓe. Oɗon jooɗi, oɗon ketto Qur'anil Karim, oɗon belto, oɗon mbaɗa hen jawdi mon, taw on ganda ko firi. Waɗi noon ko haala ka keɗorɗen ka, en ganda ko ka firi, en gonda ka firde ka, ko eɗen mbaɗi morlol men tan, eɗen tafi no jiɗirɗen wuurdude ni, eɗen jaara noon. Musidɓe tedduɓe, so tawi ko ni jiɗirɗen wuurdude, ganden eɗen goɗɗi Geno, Geno niɓɓiɗani, Geno ɗo woni ɗo suuɗaki, Geno holli en, mboɗomi, mboɗo ɓatti on, mboɗo ɓuri ɓattade on e ɗaɗi daaɗe moɗon, nde tawno ko kanko ittata pittali men, ko kanko waɗanta en pittali, ko kanko woni yeeso men, ko kanko woni caggal men, kanko woni les men, kanko woni dow men, kanko woni Allahu goto deweteɗo goɗɗo wodani. Saɗa funta ko hoorema puntata, wona Geno puntata. Neɗɗo kala ko mbawɗa e Qur'anil Karim waw firde ɗum. Fatiha o firmo hawo sella, simore nde firɗum ha sella. Saɗa juula, ganda ko kalata ko e ɗemgal maɗa, ganda ko firi, mbasa wadde morlol jiire. Heewiɗo neɗɗo noddi silkoɓe Qur'anil Karim, ngare gallam, cilkane kam Qur'anil Karim, beltoɗa e oɗon silke Qur'ana, gitta 100 000, gitta million, mbara jawɗi, mbaɗa ñiheje kosemeje, mbaɗa cakireje, aɗa sakko yimɓe, aɗa welto hande a jannganama Qur'anil Karim. Taw gurɗa ko fenande, tene nder Qur'an mo ɓe janngata e galle ma o, Allah wi yiɗa penowo, Allahu akbar. Allah wima yiɗa penowo, tene aɗa ɗo welti, aɗa yaltini jawdi ma, aɗa rokkiɓe, aɓe jannganma, aɓe mbara, aɗa warni ɓe jawɗi, aɗa ñammina ɓe, aɓe mbima Allah yiɗa penowo, tawan gurɗa ko fenande. Ɓe jannga Qur'anil Karim, ka mawnikiniɗo, Allah wi yiɗa mawnikiniɗo, ɓe ngara ha ɗon, beltoɗa gitta jawdi ma mbaɗa hen, waɗi noon ka anda haala Geno. Saɗa anduno haala Geno, sa mawnikiniɗo, ma ittu nden mawnikinare, so tawi ka penowo, ma ittu nden fenande. Allah wi yiɗa riba, piyoɓe kuwuji hande ko ñamoɓe riba, jahama hoya jumaji, nawa yimɓe Makkatul Mukarrama, ene moƴƴina wone geɗe, taw Allah wi ko yiɗa riba, harmini riba, gadda silkoɓe Qur'anil Karim e nder galle ma, aɗa jogui caɗele, walla bamma yumma maayi, aɗa silkana ɗum, aɓe janga ɗon, Allah yiɗa ñamowo riba, tawan ka ñamowo riba, ka piyowo kuwuji, ka gujjowo, ka ɓeydowo cogguji, ganda ko hoorema puntata, wona Allah subhanahu wa ta'ala puntata, hay goto wawa funtude Allah, neɗɗo funtata ko hoore muɗuma. Ganden Qur'anil Karim, hade men andude goɗɗuma e deftere Geno, 60 hizib, 100 ko fawi simore, Allah nan ɗo tongi pop ha timmi, o wi so tawi on jaaɓi, peewon, Qur'ana ko peewal, Qur'ana ko yurmede, Qur'ana ko moƴƴere, wonande onon hulɓe Geno, ndeke mo hulani Geno yalti. Allah subhanahu wa ta'ala haalni en e deftere mum teddunde, omo jokko on jokkiɗo jokkude enɗam, omo taƴo e on taƴotoɗo enɗam, nodda silkoɓe Qur'ana, aɗa janngane Qur'ana, ɗo gonɗa ɗo ka bonnuɗo enɗam ma ha boni, aɗa taƴi enɗam maɗa, aduna ma e lakara ma kala ha boni. Rutto aɗa welto hen, aɗa fiito hen becce, waɗi ɗum ka anda Qur'anil Karim. Musidɓe tedduɓe, mbaɗen feere, ganden Qur'anil Karim. Allah subhanahu wa ta'ala walla en. On jarama musidɓe almuɓe, ko jiɗɗen jokkude e buuɗal yurmede, so feeri feeñe windere, moni kala naftoro. Qur'anil Karim sene jange, foti ko hecciɗinde ɓernde ma. Qur'anil Karim kene jange, foti ko fewnudema. Qur'anil Karim sene jange, foti ko ittudema e pele ɗe moƴƴani, wattuma e pele moƴƴe. Aɗa janga Qur'anil Karim jamma e ñalawma, aɗa ɓeydo bonde, aɗa ñaama jawɗele yimɓe, aɗa mawnikini, aɗa fena, aɗa ñoha, aɗa yaha ko wona haajuma, aɗa laara ko wona haajuma. Oɗo Qur'anil Karim ma o tonge ha tiiɗa, o weddoma e jeyge, tawa ala kala ko mbawɗa hena. Nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala wi, so tawi Qur'anil Karim ne jange, ndeeƴe, teeye, kettoɗe ko jangate ko. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala wi, so tawi Qur'anil Karim ne jange, ndeeƴe, pote, peewe, teeye, kettoɗon, mbele naftorɗon. So tawi Allah subhanahu wa ta'ala wini e Qur'anil Karim, omo andinma andu Qur'anil Karim, ganda ko firi ko. Woto neɗɗo darone misa tan, walla kaset Qur'ana fawe jumaji, yimɓe ndeeƴa jungino, tawa anda ko haalete ko. Ɗon e ɗon aɗa serti wadde ko haalete ko. Ɗon e ɗon sa gayni julde aɗa yaha waɗoyde ko haalete ko. Ɗon e ɗon ɗo keɗotoɗa Qur'ana sa gayni aɗa yaha waɗoya bonande wonde nde. Kono sa andi ko firata ko, deftere nde ko haalata ko, Allah subhanahu wa ta'ala ko haali ko, ma dañ ɗo kanuɗa hoorema, ma dañ ka waɗani, ma dañ ɗa yettaki. Yo geno wallu en, yo geno renen, yo geno rokku en andude Qur'anil Karim. Ganden Qur'anil Karim e ɓerɗe men, ganden Qur'anil Karim e ɗemɗe men, ganden Qur'anil Karim e mbadiji men, ganden neɗɗo wawi hulde Allah koye ɗemgal mum, nana ko Allah haali, jaɓa, pellita gollorade ɗum, gona neɗɗo pewɗo. Ndaron rendoji men, ko wawi hen Fatiha hewani, ko wawi hen julduɗi hewani, ko wawi hen andude geno hewani. Ganden oɗo saaha mo gonden, ko wawi hen firde Fatiha hewani, ha tenti to banggue rewɓe kam e sukaɓe, koye caɗele musɗe gonden. Jeeya neɗɗo ne yara duuɓi 25, omo wiye ko hafiza, taw Qur'anil Karim o wa anda ko woni hen, o wawata hulde Allah, o wawata hormade Qur'an o. Way tan kono aɗa nana yimɓe ne kaala, a anda koɓe kaalata ko ko woni. Mboɗo haala français, an nana mboɗo haala, aɗa yeeɓa film brésilien, aɗa yeeɓa film mexicain, Guatemala en, aɗa nana koɓe kaala, aɗa yeeɓa comci ɗi, aɗa yeeɓa mbadiji ɗi, kono a nanata ɗemgal ngal, firtani haydara. Ko haala ka firti, Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nela ko yo haal, Annabi Musa nela ko yo haal, annabaɓe Allah nela ko yo kaal, defte gene ɗe ko haala woni hen. Ɗum noon tinnoɗen, moƴƴinen gonka men, Allah subhanahu wa ta'ala walla en e buuɗal yurmede so feeri feeñe windere, moni kala naftoro, janga hen gonka. Buuɗal men yurmede fati koye Qur'anil Karim, haala Allah. Tinnoɗen nanen haala ka, hande ko aljuma, moƴƴen moƴƴinen, Allah subhanahu wa ta'ala walla en. Moni kala yo ya juma law, ɗon dañƴa place kala jooɗo, woto war wutiyal ma manngal, kaaliyal ma manngal, kursal ma manngal, aɗa taaɓo daaɗe yimɓe, aɗa ooña koye yimɓe, aɗa tampina yimɓe, ɗo ngarɗa dañƴa place fo jooɗo ɗon. Sa yiɗi dañde place moƴƴo, ya law, geno walla en, reena en, suura en. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñallan en.